assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on jurama, ko Oumar Coftal ɓalli are mon. Kadi hande matchuji ɗi fof La Liga, hande matchuji ɗi fof jouyi e goho, par ce que hande yimɓe jiiɗi ko andude hol gañotoɗo Copa Espagne, saw ko Barcelona, saw ko Athletic Madrid walla Barcelona ma haɓ, walla Real Madrid ma haɓ ha yontere aronde. Hande kam en jeeɓi matchuji belɗi, kadi en jii hol jiɗɗo gagnade Copa Espagne. hande kuman rati no fewi, par ce que hande Barcelona no zuuri Celta ni, mi yiɗa ɗum, kadi min mi weltaki hen haydara, par ce que Barcelona premier mi-temps kañum jogino ballon, kañum yiɗno wadde hunde, kono ɓe biiɗi ɓe nanata ten kadi o Celta Vigo opportunité goto tan ballon naati, ten kadi ko erreur défense Piqué waɗi ɗum. Koman ne heewi takkude sukaɓe, ne yiya ko sukaɓe kañum mbaɗata ɗeɗo gueɗe, kono ko Piqué waɗi ɗum, ko tagi kanko o yaltata e presse omo haala ɗum. Hande Barcelona zuwani haydara. Hande Barcelona wona équipe jiɗɗo gagnade. Hande Barça waɗani haydara, ten ka min walta kumen yaltu ko ɗum minen fof min jiiɗi hankadin, par ce que oɗo équipe matchuji jawtuɗi no zuurata ni, min ganda holko mbaɗɗa, ko tagi eɗen deeti guila Granadas en gagnaki, guila nden mbayriɗen gagnade match, guila nden en gagnaka haydara en gagnaki, en dati no fewi. Holno yimɓe jiiɗi gagnade La Liga eɗen data, en goppi point ji kewɗi jaaɗi, ten kadi ɗum ɗo fof ko an waɗi kuman, ɗum fof ko kuman waɗi. Oɗo équipe holko zuwat, minen ko ɗum minen min jiiɗi andude, holko équipe Barcelona zuwata. Équipe o no fonno yaade yeeso, wona caggal. Équipe en zuudi match Athletic Bilbao, ko tagi en jahani yeeso ha joni. Guila zuuriɗen e Athletic Bilbao ko nden en dati no fewi, gañiɗen Villarreal, guila nden yimɓe mbayri gagnade hunde, mbayri gagnade match. Ɗum tagi yimɓe jiiɗi andude ko kewi, ko tagi Barça ne rata, ko tagi oɗo équipe ene yaaha caggal. Kadi so jeeyi match Athletic Madrid kañum ne zuude équipe biteɗo Osasuna kañum wona équipe ɗum wona équipe bewɗo gagnade quoi, par ce que Osasuna kañum ene andi ko zuwata, kadi ne andi football mum. Osasuna hokki Athletic Madrid caɗele kewɗe, kono Athletic Madrid hande haaɓi. Athletic Madrid hande zuwi, hande sinno ko ni zurannoɗa Simeone, tawanno ko oɗo liga a gagnima ɗum ko ɓooyi, sinno ko ni zudannoɗa, ko oɗo équipe kala jiɗɗo Athletic Madrid, oɗo équipe yiɗi yiide, ko oɗo équipe anduɗo ko zuwata, ko oɗo équipe Athletic yimɓe mum jiɗi yiide. Hande on kaɓi, hande on goppani Real ƴetta, on goppani Real yaha yeeso, ten ko ɗo oɗo équipe yimɓe Athletic Madrid jiɗi yiide.
équipe zuwo football jiɗɗo gagnade en andi kadi ko zuwata. Kono hande mbaɗi ɗum, hande Atletico Madrid zuwi match sérieux. Oɗo Lodis kañum nanni bi après goto Osasuna après Suarez ne heddi seeɗa match o gas jono Suarez nanni bi gagnitoɗo o. ɗum no moƴƴi. So Barça min gagnaka yo Atletico ƴettu, kono Real min yiɗa ƴetta coupe o. min yiɗa Real ƴetta coupe walla ƴetta haydara oɗo hitande. Kadi ɗo joni hankkadi ni La Liga ko hakkude Real Madrid e Atletico Madrid. Barcelona yalti hen koɓe perdi hande ko ɓe yalti hen sende ɓe gagnino hande. ene wawa kam kono haydara hay sinno ko gagnino hande taw to Atletico Madrid gagnima ko Atletico Madrid ƴettata coupe o. kono kam yoɓe gagna match maɓe yontere aronde après maɓe gagno ligue soɓe gagnima match maɓɓe. kadi Atletico Madrid zowi waɗi football mum tan ka ko oɗo kip tan yimɓe Athletic jiɗi yiide. Real Madrid hay kañumne zowi match zowi Athletic Club ko club tiɗɗo kadi weeɓani zuwdude Athletic Club, kono kam Athletic Club kañumne rokki caɗele Real Madrid no fewi de. rokki caɗele Real Madrid no fewi. Athletic Club wona kip bewɗo gagnade kañum affaire o ko noon wayi. football kadi ko ni tan. kono hande kamɓe fof ɓe zoɓe mbaɗi ko poti wadde terrain o. joni way ko heddi ko han komin ƴeewo gagnitoɗo o yontere aronde inchallah. omo salminima goto foof inde mum mo yettere mum ha gongol inchallah.